jonta boen volana seeɗa nder sifaji rewɓe wato yimɓe yiite arande man kam soyde yettugo moƴƴere gorko muɗum ɗoɗo ɗo nde annabi sallam wolino haala ɗuɗugo rewɓe hay yiite nde o ƴamama o wi ɓe yettata nema ko ɓe waɗanama foti a wonda ɓe debbo a waɗanamo ko a waɗanimo pat e ha yandego feere to woto aybi a waɗanimo seɗɗa ni o wiyete o meeɗay yigo hayru ha mama sam wonko a meeɗi waɗango mo ma ɗoɗo ɗo kanjuɗo ta goɗɗo yiyaɓa ɗum hunde famarde ngam ɓe wi mo yettay yimɓe yettata Allah to sabirike nde moƴƴere gora mo a yiyata ndama nda ɗum ma a yettay ɗum mbondi mum kam a wala no yettira Allah Allah kana a yiya yeyata ɗum kadi a hirtitta moƴƴe Allah dow mama sakko to soyde yettugo moƴƴere gorko ɗoɗo ɗo ɗum ɗo wona ha rewɓe ɗo ɗum sababu ko yarata debbo ha yiite e ɗiɗaɓol man jillotirgo be worɓe jananɓe nastotira be worɓe buskila a tawa nder luuɓe ɗo debbo feere ka to a yi ɗum ni ɗakkutu tan kanko wala ko yaalimo buskilete o sala to jillotirgo be worɓe jananɓe ɗum man ɗo ɗum geddal mangal ko yarata debbo ha yiite e tataɓol man zambugo gorum mara relation ji be woɓɓe feere na setto ɗum yetti zina ko yette zina a tawan goɗɗo oɗo nder groupe whatsapp goɗɗo hoosa numéro mako ɓeɗo yewtida to ɗo ɗo masiboji ko en mari ha réseaux sociaux ɗo en dullay ɗum ɗuuɗi heewi ko waɗi banni man ɗo ha yehi vangi o ɗaɓɓita goɗɗo manone en wala haji yeccugo histoire ji goɗɗi feere ko salata ha ɗo ni amma wato goɗɗum feere ko watta ha ɗum be kuje réseaux sociaux ɗo kalla ɗum machine to ɗo man ɗo ko ɗum yettay zina ma sakko to ɗum yetti zina kam ɗo kam ɓeddi hallugo e nonnoon nayaɓol man soyde notugo gorko ha leeso gorko ƴonamo ha leeso wala geldol bo ngol sharia daknantamo o luuta ɗo man bo ɗum sababu ko watta laanore Allah dow debbo ɗo annabi sallam yecci en banni o wi to ni gorko ƴoni debbo mo ha leeso nden o sali ko luuti geldol malaika en wala naalugo mo ha weeta to malaika en naalimo bo holli kadi o daayi hinnoye Allah to o daayi hinnoye Allah bo to o yaata o kam andi sey yite auzubillah e joɓol man wurtugo saare ko luuti dunga e gorum ɗuuɗi yeewi ko nanta rewɓe wiya min kam mi dambaka to a dambama ka sey to ɓe hoosi ɓoggol ɓe ari ɓe haɓɓima ɓe haɓɓi ha saare mana ɗo on ɗoni dambude kande gorko te'ima waddi resima nder saare mahol ɗo taari waɗi kuje pat waddanima sefene waɗi pat a wiya dambaka seno dambude an ka numata dambude ɗon no ɗum woni na ɗum ɓoggol na chaine feere ɓe wata ɓe haɓɓa kosɗe ma ko dane ma ɓe haɓɓa nder saare la tegal ɗo kanjum ɗum dambude on to ɓe wurta ci'e ko luuti dunga e gorko yaake feere ɓe wurtama be pawneji maɓɓe be noyi to ɗo bo en ɗo wola ɗum tum haala wurtigo be urdi to bo to nini debbo waɗi urdi wurti ngam ha yimɓe nana urengol bo to bo en andi ko wari hadis kala gorko mo nani urengol mako pat banto ɓe halliɗi ko julude o yaata daganta mo waɗa urdi to wurtugo be banni man ɗo ɗum geddal mangal ko yarata debbo ha yiite e nonnoon jeegol man yorugo ɓernde soyde enɗam a tawa woɓɓe feere ɗon ɓikkon maɓɓe ɓe dayima ɓe ndeta sakko ɓe enda ɓigo ɗo a tawa daadiraɓe on ni ñanguɓe to ɗo bo heyi en istaka annabi sallam yecci en debbo mo ɗon no mari paturu o haɓɓi paturu man o haɗi ndu wurtugoya ñaama o hokkay ndu ko ndu ñaama ha ndu waati dalila man o nasti yite to ka paturu on na ɓi adama e nenata rewɓe feere ɗo hallugo ɓerɗe maɓɓe ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓe dañi maɓɓe yangita ɗum to ɗo bo ɗum alama ko yarata ɓi adamajo ha yiite e nonnoon yeɗɗaɓol man mawnitare be sitare a tawa kanko nde won ko mari seɗɗa ɗo woɓɓe feere ka paɗo ɗo laara ɗum lesni wato yo taymo kanko ko waran jooɗa sen ko yiya ka yewro limsi ko wato kiɗɗe o bayim kay kanko jotta a tawa ba ayrim ɓangle ko noynoy ɗo oɗo laara o feere ka fabbi jogiɗo
be tayo tigo be mako kanko hajja wayne odo mari kaza to ɗoro ɗum alama ko yarta ɓi adamajo hayite ngam mawnitare to ɗon ha ɓernde ɓi adamajo ko bana miroyel ono sata janna banni nabi sallah wiyen e jeetatabol man yoftugo ɗemgal muɗum ño'an huɗan yimɓe ko moye to yimoni ɗo molta tata jaɓa o yi'ana ɗum ngam o huɗan o yahan o ño'a ɗum ha yimɓe o huɗan ɗum to e nandi ɗo bo ɗum ɗo wona ha rewɓe ato e feeɗon yofa ɗemɗe en wala goɗɗo on mo ɓuri o takkana ɗum ko jammore ko somore wonde feere hallunde e nonnoon tikkugo ha to masibo waɗi ɗum woka aata seka limse waɗa baaleji kanjum wiyete niyaha woyugo to masibo tawi ɗum ko mayrama ko noyi ɗo bo annabi sallam yecci en goɗɗo waɗo non mandu yande dargal o ummitinirte be alamaji to goɗɗo yimo ha dargal ni andi o ko limta noon ha duya to e sappowol man waadidirgo yimɓe hosugo baadi yarana wayne hosa baadi yarana wayne nda ko wayne ɗo wiye ɗo bo ɗum ɗo wona ha rewɓe e nonnoon sappo e gool man tokkitirgo ayibeji yimɓe wolwa sirriji yimɓe walla goɗɗo wara yecca mo haala sirri o hosa o yawa yecca kanko o sappa mako annabi sa sallam wi to goɗɗo yeccama haala o yesitini o laari ba won moɗo warana andu haala wan ɗum sirri on to a hoosi a yaari yeeso ni a ñaami amana to a tawan bo ɗum ɗo wona ha rewɓe e sappo e ɗiɗaɓol man pewe yewtugo pewe e nandi rumeur ji goɗɗi feere ɗo pat ha nder ciye on ɗum wurtata wayne ɗo waɗa kaza wayne ɗo waɗa kaza gorko wayne ɗo waɗi kaza ɗoɗo ɗo ɗum ɗon woɓɓe feere ka ɗon spécialiste en man haɓe nasti pat ɓe heɓa habaru haɗo ɓe yara haɗo heɓa habaru haɗo ɓe yara haɗo to kanjum ɗo bo ɗum geddal on manngal e sappo e ɗiɗaɓol man gimi bo en andi ɗo kam kanjum bo en wala haaji juttingo ala toon woɓɓe feere téléphone ji maɓɓe ɗo hebbini audioji gimi bambaɗo mo wangini gimol pat o heɓan ko toyi ko ha Nigeria ko toyi o ɗaɓɓitan o heɓa gimol on man ɓe yerbana mo to e nonnoon nder ko larani rewɓe torugo ngam ɗuɗɗingo ko wonno ɗo gorko mako ɗo hokkamo de ko hokkatamo ko walla wawni ɗum ɗo waɗa amma o woodi hamma mako walla baa mako o marɗo se o yaha o tora ɗum kayen bo ngam ha o ɗuɗɗitina nana ngam haaji sam nga ha o mara non man torugo yimɓe ngam ɗuɗɗitinira ɗo bo ɗum sababu ko naɗata debbo yiide e sappo e joɓol man yamugo cergal ko luuti sharia sabu sharia no waɗi wona nga o luuri be gorko o darna gorko wiya sesera mo to annabi sallam yecci en debbo to ƴami gorko muɗum cergal ko luuti torra o nanata uurengol aljanna o nanata uurengol futa on ɗo ka hollima kadi haala nasugo aljanna ka wolanaka nden uurengol aljanna bo wari no ha hadiseji goɗɗi feere goɗɗo nanan uurengol aljanna bakin jahangal ngal duuɓi 500 e nonnoon nder sababuji ko watta debbo nasta aljanna nastan yiite harnirgo hoore mum be ko kaka ko won noon ɓe nawliraɓe on o ɓiɗɗa ceede o waɗa ko ha seede sefenayi ko noyi o sooda hunde o wiya gorko on hokkimo ɗo man ɗo rewɓe ɗo waɗa ɗum wato hoosa ceede sefenayi ko malla ɗaɓɓita ceede feere waɗa hunde ko holtina hoore mum limse ko malla sooda hunde ha suudu mum none dow gorko on hokki ɗum ɗo ɗum geddal manngal ɗum geddal noon ko yarata goɗɗo ha yiite ɗo bo waɗoɓe noon man ɗo faama ngam hunde noon ha rewɓe e nonnoon siiri ɗo bo en woni no naane haala yago mallum larna ko noy to jotta bo haala siiri bo ɗum keferaku siiroɓe siiranteɗo pat fotan to yaha sendiramo be gorko maako walla yaha mallum siira mo ñawna mo walla ko nandi ɓe man ɗo
pat ɗum geddalon mangal to goɗɗo daktini ɗum kama ɗum keferako on e non jokkugo gasa ɗo bo ɗum sababu on ko yarata ɓi adamajo ha yite to annabi sallama laani jokkoɓe jokkanteɗo fuu ana ka wiya ana jokkanta hoore ma na an kam a morowo on yimɓe an sooda gasa wadda jokkana ɗum to ɗum pat ɗum lawol gotol an jokkata jeema walla a jokkanan goɗɗo pat ɗum sababu ko yarata ha yite eno noon waɗugo ñeyɗi ha ɓandu mum tatouage be ngalore ƴaroɗe ɗo yimɓe watta ɗo fuu ɗum lawol gotol yara yeeso mum walla waɗa tatouage ha ɓandu mum walla winda ko nandi ɓe man ɗum pat ɗum lawol gotol ɗum wasmu wiyete ɗum haramun to ɗo seeɗa de ko en wawi limtugo ha sababuji ko laati kertaɗi wakkere debbo ko yarata ɗum yite Allah rene